bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmio yetti on mi jaarni salmi dendagal mo to ngoni fiɗi ɗo on mbaɗon tabbere ɗon celli ko mawɗum machallah en jetti koddo job galde yuɓɓini hande on gandirɗen ni hande ko ñalawma nogasi ko colte hitaɗo junnaji nogasi joyi oɗo ñalawma colte kawro tuju so hawri e nogasi joyi colte windere nde fof ene waɗa mawningol ɗemɗe diniji walla nden ɗemɗe gendiji ɗum noon ko yettere Allah no fewi waɗi noon ko ala ko ɓuri ɗemgal sabu ko ɗemgal woni wonki leñol ɗum noon so tawi UNESCO wawi wadde oɗo ñalawma mawninteɗo e kala saaha tawi ko ñande nogas goo ko hunde moƴƴere ko hunde kadi fonde mawninede fonde daranede tawno kadi to almudo Samba Diop ko UNESCO kam walli yimɓe ha dañi oɗo ñalawma tawi ko caɗele mawɗe kaɓanaɗe ha ɗum woodi inchallah nder hen noon no ɗum holliraɗo ni e nder nafoore jangde eɗen cifi hen tigi ha latti e nder deftere men lawol jeeri e waɗi noon kanko biyeteɗo jeeri o e nder lawol jeeri mo jogii fedde tawi ko haɓantonde lawɗingol ɗemɗe gendiji ko ɗum waɗi bindande patuɗe ɗum ɗon nde tawno neɗɗo wawa wonde timma neɗɗagal makko tawi o daranaki ɗemgal makko sabu ɗemgal woni jalogal leñol ko ɗum waɗi oɗo jeeri o dari hen darde mawde e nder deftere men lawol jeeri ma en ɗisɗo discours mo waɗi ñande on ñalawma tawi ko kanko ardi fedde haɓantonde lawɗingol ɗemɗe gendiji mabɓe nokku mabɓe tigi nde mbiɗen jeeri waɗi e nder deftere nde tawi ñan hen wonno ko ñalawma lawɗingol ɗemɗe gendiji ko nde ɗo haalande ko ɗum woni ko mbimɗen e nder deftere nde haalande hoorejo hono discours mo jeeri waɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hohoɓe tedduɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe mi salmini on e indam heeride mi salmini on e inde fedde haɓantoɓe lawɗingol ɗemɗe gendiji sike ala hono no aduna o fof ni hande eɗen dentiɗo ngam mawninde ñalawma winderejo mawningol ɗemɗe gendiji ina laabti mawningol o ñalawma umri koto Bangladesh nde police e konu dowla Pakistan jimnoɗo on saha Bangladesh pelli yimɓe haaloɓe ɗemgal bengali seppantunoɓe hakkeji mumen to bange ɗemgal e nder ɗum mbeɗo luɓo haalande Kofi Annan gonnoɗo kolaɗo kuɓal gendije dentude o meɗino wiide o ñalawma ina foti addande ɓesguji kala finande fayida comiɗo e ɗemɗe koye on saha o wasi yimɓe fof yo ɓeydu darde ngam hisnude ɗemɗe sabu mumen wonde donandi ngalu windere ndendandi so en duttima e miijo UNESCO needi e jangde tugide e ɗemgal gadanal walla ɗemgal neniyal foti fuɗorade ko gila e gaggaɓe woni yoɓe gargaɓe sabu ko ndenka kam e needi e jangde gaggaɓe woni ngorodi jangde UNESCO holliri hen dalillaji kewɗi tengtinoji jangde tugide e ɗemgal neniwal walla nokkuwal eɗen mbawi limtude hen hunde e ɗin dalillaji dendagal humpitoji e wittoji baɗaɗi jowitiɗi e jangde tugide e ɗemgal neniwal ina kollita wonde sukaɓe ɓuri yawde jangude e famde koye ɗemgal mumen ɗemɗe mumen nenije
ko ɗum addanno UNESCO sembinde gila hitande 1953 ɗum ɓooyi jangde ɗemgal neniwal e tolno jangde lesre serani e limtude humpitoji baɗaɗi e nder windere nde ha tengti noon to Mali, to Papouasie, to Nouvelle-Guinée, to Pérou, to dental dowlaji Amérique. Humpiteji ɗi UNESCO jogani duttorɗe walla ni e nokkuji goɗɗi e windere nde to Guatemala, Burkina Faso, Éthiopie, Philippines, Afrique Wargo, Cameroun, RDC, Rwanda. E tongol humpitoji dañaɗi e nder leyɗe nayi gadane limtaɗe dowɗe ina wiya hen ko teska hen ina laabti jangde ɗemɗiɗire tugide e ɗemgal neniwal ina yumtina no feewi jencude jangde almuɓe jeeyaɓe e dente ɓuraɗe kewendi ɗen golle no mbayi sattude fof humpitoji kaalaɗi ɗi ina kollita wonde so tawi ina yaadi e pellital e juɓɓudi moƴƴiri leyɗele ɗe kala ina mbawi so cuɓima hutorade jangde ɗemɗiɗire e nder ɗemgal neniwal yananede gaddanade almuɓe mum hoolare ɗemɗe ɓuraɗe kewendi jencudi jangde ɓurdi moƴƴude fof. O gollotoɓe ko fati e jangde fof ina kawri wonde politique aji kutorgol ɗemɗe nder jangde lelnanoɗi ko ɓooyi ɗo tuwnano ngam wallide ɓamtare faggude e rendo ɗin politique aji fof ngalli ni woni hunde haralleɓe jangde mbi wonde leyɗele jogoytoɗe fartan e yottade paandade ɓamtare ko leyɗele ɗe jangde mumen tuugi e ɗemgal niniwal jangowo o tawa omo sawdini hen ɗemɗe goɗɗe ɗum wonanamo jangde kewɗemɗire woni multilang. Yimɓe ina ɓeydo ñande kala yananede fayida keewal ɗemɗe e pine e nder rendo ha tengtinon e o saha mo ɗemɗe e pine kulana majjude maraw mes. Jangde e nder ɗemgal neniwal ko hunde mawde wawde wallide e hisnude pine kulanaɗe majjude ɗe te ina rokka moni kala feere ngam tengtinde ƴellidde e yumtinde neɗɗagal mum. Tawde ko e Mauritanie gonden alay sago kaalen humpito wongo heɓanongo ɗo e leydi ndi tawi ko humpito yumtungo yiyotongo memotongo so humpito dañanongo e Mauritanie hakkunde hitande 1999 faade hitande 1999 rewde e duwal ɗemɗe ngelli seede mum ko ɓetoji ɗiɗi ɗi breda kam e jagordu jangde mbanno ngo humpito ina yaña no feewi e nder dallinande pelle pine Mauritanie hono fedde ɓamtare pular Mauritanie AMPLCS e Aprolaw PLCS ko fedde Sarkuleɓe Aprolaw ko fedde Jolfuɓe. ɓuri hande ko ina abbo e duuɓi sappo ko ɗe pelle ina ɗaɓɓa hono ko UNESCO ɗaɓɓata ko gila hitande 1998 so nattingol tabbitingol ɗemɗe neniji nder tippude needi e jangde leydi ndi nde tawno hande wittoji kolliri ha latti cer kutorgol ɗemgal neniwal jangowo ko hunde waɗɗinde ngam ekko yumtungo ittata jangde ɗemɗe koɗe goɗɗe ɗe jangde nde foti wonde ko jangde nde tippudi kewɗemɗire multilang sabu juljultodiral ngam kam e muyade démocratie ɗaɓɓude e almuɓe ɓe margol moƴƴol ko adi fof ɗemɗe mumen ɗe muyni ɗe kono kadi margol ɗemɗe mawɗe windereje e diwanuji ngam wawde yettade rendo ɓurgo yaaji e wawde jeytorede no hannirta ni e aduna mo nguuri o jangde nder ɗemɗe kewɗe ina tambo ekko wonande tolnoji ɗi kala ñallawma mawningol ɗemɗe neniji baɗoje hitande kala ñande nogasigu colte no hande ni hitande ujunnaji ɗe 24 woni hitande yawtunɗo nde ono nden deftere nde winda lowdi mum hikka ko ni wano nden won ɓimono lowdi nden hitande ɗum rawane lowdi ndi
ni wano hibindade ɗemɗe kewɗe ko ngorondi tindi wonande yontaji hande e jango ngam wawde hibindade gande goɗɗe ko ɗum wonno titonde ñalawmo winderejo rowane o hibindade ɗemɗe kewɗe ko ngorondi tindi wonande yontaji hande e jango ngam wawde hibindade gande goɗɗe ko ɗum wonno titonde e hande ina anda teppuɗe Afrique ɗi ko wiide ina ɓamtoro ɗemɗe goɗɗe tawi ina welsindiɗe mum Afrique naaɓe ina poti famde wonde ɗemɗe janane ɗe poti ko wonande ɓe kutorɗe ngam ɓamtude ɗe maɓɓe ɗum woni yo ɗemɗe maɓɓe nenije ɗe ngon ngabbirɗe ngam huɓindade ɗemɗe koɗe ɗum ko haalande jeeri wonno on jarama hoore yo diɗɗal lawɗingol ɗemɗe ngendije hono jeeri kono ko jubbande e deftere lawol jeeri kellele ko kelhe woni koye fuɗɗoto koye hello 69 capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e goho capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e tati e natirde hello capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ko ɗon gasirta on jarama salmini on ɗum ko seeɗa e jubbande deftere lawol jeeri kono noon paamen lawol jeeri wona ɗum tan soomi ɗum ɗo ko banggue jangde nde kadi wonko arani hen ko banggue ko fewte e jangde tawno lawol jeeri ko deftere somde gueɗe kewɗe so Allah on jarama salmi on ko Amadou Lo Sow